Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diina ma, fedde won sukaaɓe heɓlo Afrique. Weltaare Ayawo TV. Takkusaan yoni haa toon to Garlol, galle Sy Ibrahima Sy. Ko on takkusaan yoni haa toon to Kayhayɗi, galle Ceerno Amadou Alpha Ba. Ko on takkusaan yoni haa toon to Likseyba Gorgol, galle Ghali Abouba. Ene jeyaa e ngardiindi kabaruuji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie. Lanndaaji luulndo erima laamu ngu no ngoppitta kay wonno wellitaare wonande ɓeen jaayndiyankooɓe e ko nanndi heen. To leydi hono Sénégal, cour maɓɓe hono suprême toowɗo o waawi kay wono artude kadi e ɗaɓɓaango Barthélémy Dias ɗaɓɓuno e ngam wiide kay hankadi ñaawaama gasi nde woppata mairie o. To leydi hono Mali, wonande kay wono tago wuro Masina, ene waɗi oɗo sahaa dey maaro kay wono tellima toon, kilo kay atti haa e 300 mbuuɗu. Na njaha toon to Togo, Tchad, Soudan, Cameroun, to Njolama Jaɓeeri, ɓe njaha toon to hono Farayse, leyɗeele dudduɗe Amérique, Argentine, kañum e Venezuela, hara goɗɗe. Jooni jooni, min njaaño e kabrindi. Salaade aadi ɓuri fettude aadi. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, wi ko fettata aadi mo aadondire e jaaynde weltaare ɓiɓɓe fulɓe, an diine maaɗa e Weltaare TV. Ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe, ko safriyanke safruuji fina, ganndo binndi laaɓaaɗo leɗɗe, jaadinɗo ɓalwale tan wal kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiiji keewɗi ɗi njiidaa ciirol. Omo safra wonduɓe e kista, fibrome, ndogam sitte, rewɓe ronkuɓe sowaade, rewɓe dartoraaɓe, sattoraaɓe dewle kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ɗo yawrani ɓeen wonduɓe e koyɗe muusooje, keeceeje muusooje, ɓalli ɓuutooji, ɓalli ƴakkooji e ɓalli ɓuutooji kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓeen ustoraaɓe ngoraago, yawɓe yitaade koye men, ustora e jippiiɓe e leece kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on golluɗo e prostate, hay sino prostate maa ko ɓunno, alaa ko heddi so wonaa ko opération jokkondiri jooni jooni, mbi alhamdulillah. Ceerno Amadou Tijani Diallo, denndaangal rafi mbaawɗaa wondude so eɗon mbaltanaa ko balɗe tati, mbiya alhamdulillah. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, e nder wittooji makko mo yiiti leɗɗe ko faati e estomac. So on njokkondirii nder balɗe tati, mbaɗta ñaamde, mbaɗta yarde kala ko kaajoɗaa. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, yawna ɓeen ɗaɓɓooɓe kayitaaji, ƴeewɓe visaaji, ƴeewɓe embauche kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo anndini denndaangal kilineeɓe mum e oɗo sahaa mo tawee to leydi France, so a yiɗi jokkondirde e makko, mbaɗta ko 00336 04 04 66 27. Ceerno Amadou Tijani Diallo, base makko ne tawee to Nouakchott, ene tawee ɗoon miñiiko ne wiyee Ceerno Abdoulaye. So a yiɗi jokkondirde e mum, mbaɗta ko 46 94 21 91. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, base makko ne tawee to Dakar, ene tawee ɗoon miñiiko, mbaɗta ko 77 714 94 15. Gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, base makko ne tawee to Rosso Mauritanie, haa to Dagana kala, ene tawee ɗoon ɓii neene makko Ceerno Amadou Dia, gorko mo Leeraaɓe. Gorko mo Leeraaɓe, numéro mbaɗta ko 77 537 79 28. Ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu, ko malaaɗo woni, ko newiiɗo sanne, mbaɗden danndo faade makko. Aan neɗɗo jambittoowo ɓanndu musooru, ɓanndu wulooru, ɓanndu jaadooru, neɗɗo toƴiiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓanndu mum, jogiiɗo AVC, jogii cardiaque, jokkondire Gorel Tee jooni jooni, mbiya alhamdulillah. Gorel Tee ko haako moƴƴo, iwru ko to Corée du Nord, ari ko wallude e safrude haa moni kala yiito heen hoore muɗum. Aan neɗɗo toƴiiɗo, yahata juma, yahata jama, ɓanndu musooru, koyɗe musooje, keeceeje musooje, jogiiɗo AVC, jogii cardiaque, yoga e ñabbuuji goɗɗi kala, so a jokkondire Gorel Tee jooni jooni, njiitoɗaa heen hoore maaɗa. Gorel Tee ko haako moƴƴo, iwru ko to Corée du Nord, alaa rewam, alaa effet, a ittat ko njamireɗaa, mbaɗa heen, aɗa yara, aɗa yiito cellal ɓanndu maaɗa. So a yiɗi jokkondirde e Gorel Thé, njahata ko to site maɓɓe internet a, mbaɗa www.gorelte.com, ma janngan hoore maaɗa kala ko Gorel Thé safrata kala. So tawi ko tonngooɗe Gorel Thé njiɗɗa heɓde, ngonɗa ko to leydi Mali, Bamako, jokkondirta ko e Amadou Tidiane Keneme, o tawete ko to Badara Bogo. Mbaɗta ko 00223 78 11 09 39. Walla so tawi ngonɗa ko to Nioro du Sahel, jokkondirta ko e Daouda Sare. Mbaɗta ko 00223 72 68 11 54. So tawi ngonɗa ko to Dakar, to aan jokkondirta ko e Baba Seck. Mbaɗta ko 77 882 71 02. So tawi noon ngonɗa ko to Zambie, jokkondirta ko e Abdoussalam Ba. To Kittoya, mbaɗta ko 00260 07 62 00 93 83. So tawi ngonɗa ko to leydi France, jokkondirta ko e Haruna Ngayda, mbaɗta ko 06 50 99 64 43. So tawi ko to États-Unis d'Amérique ngonɗa, jokkondirta ko e Abou Sow, Kawral Fouta Business, +1 34 77 01 56 77. Musidɓe tedduɓe, Gorel Thé ko safaara ɓolo tan woni e muɗum. Kettude kaburuuji mon e ɗemngal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Banndiraaɓe hettiyankooɓe Weltaare Ayaw TV, ko jooni min ngaɗanta mon kumpital mon e ɗemngal Pulaar e ñalawma hannde o. Hoore biir 20 lewru siltu 2025. Ene wayno toon to Weendu Boosoyaaɓe, Aminata Gise, ko kanko ardi, hono taw kadi ko conférence hono mbaɗowo toon o, ɓe njuɓɓini toon conférence, taw kadi conférence o yuɓɓinta ɗum ko Sarr Abdoulaye Sarr mo ngannduɗaa o, wona ko ñande 26, 27 lewru, taw kadi ko silto woni septembre 2025. Ɗum noon e denndaangal hono banndiraaɓe jokli nayi ɗi fof ene nodda e keewal e peewal ngam tawtoreede oɗo conférence, ko moƴƴere tan haalete e majjum. So tawii ko ɗo e nder leydi hono Mauritanie, kala jiɗɗo heen ko laaɓi yo jokkondir e Ghali Abouba ngam waawde kay rokku ɗum ko ɓuri heen laaɓtude ɗo. Ko so tawii noon ko nate ɓoosooje ɗe ko Saydou Abouba, so tawii ɗo e haalirde nde noon ko Alassane Oumar Mbocci mo Sandogo. No mbiɗen e ngardiindi kabaruuji men, hooreejo, ene wayno ardiiɓe lanndaaji hono politique ɗo e nder leydi hono Mauritanie njooɗiima ñande alkamisaare 18 lewru siltu 2025 ngam ƴeewde wiyde wonde leydi hono Mauritanie e oɗo sahaa wellitaare nde ene yaari hono caggal no feewi, no feewi. Ɗum addande artude heen no feewi e wiyde eeraade laamu leydi ndu Mauritanie nde ɓen ɗaccitta hono wellitaare nde haa ni e ɓeen jaayndiyankooɓe, bologoruuji en, haa ni e militaaji politique nde mbaɗata golle mumen, nde tawnoo wonde alaa e sago wellitaare waawa hono waɗeede e nder leydi ndi, haa ɓe kay gooto fof waawa hono yiitaade heen hoore mum. Ɗum noon aɓe eeri wonande kay conseil maɓɓe constitutionnel kadi nde ɗoftotoo kadi sarɗiyaaji hono leydi hono Mauritanie. Ɗo ko militant écologiste e blogueur biyeteeɗo El Bokar waawi hono heɓde wellitaare mum ñande alkamisaare ɓennuɗo nde, caggal kay nde ɓe ƴetti chambre maɓɓe criminel mo cour o suprême ƴetti pellital woppurde mo, no wiiri, taw kadi ko avocat Abdourahmani Zeroug, taw kadi kanko jeyaa koye hujjikintooɓe oɗo biyeteeɗo ko El Bokar. Wonande noon e waylo waylo kadi mbaɗaaɗo ɗo ko faati kadi hono jaagorɗe baylaaɗe ɗe ene wayno teskaama ken e ɗeɗo kadi ko waylo waylo o, hono jaagorgal ko faati hono ko koppereeje kañum e faggudu e oɗo sahaa ceerndaama, ɗum noon gooto fof fayita bannge mum. Oɗo noon ko faati noon e to galle laamorgo to bayyini noon taw ko décret ñande alkamisaare ɓennuɗo Mohamed Mahmoud Cheikh Abdallahi Wul Boya, ɗum noon nomaama yo won conseiller, taw kadi ko faati noon e taw kadi ko AMI, wonande ko taw Agence Mauritanienne d'Information, ko toon tigi o waɗa. Ɗum noon ko caggal kay nde o ummi e jaagordu makko ko faati hono ñaawooru, ɗum noon o ittaama heen e oɗo sahaa noon ene mbaawi wiyde no kadi o faatinaama toon to mbiɗen ni to AMI to, ko toon tigi o faatinayete. Caggal hono kabaruuji men e leydi hono Mauritanie, paɗen ko leydi hono Sénégal, leydi Sénégal, toon dey ene wayno jagargal maɓɓe ko fate kono industrie kañum e commerce wawi hono ittude kadi ko fawno e nder kadi taw kadi ko natgol basalle e leydi hono Sénégal. Ɗum no o itti ɗum ñande aljumaare 19 lewru siltu 2025, caggal kay nde rokkuno yamirore gila kay e lewru, taw kadi ko silo woni janvier 2025, wonno ko ñande 25 lewru ndu. O wawi kadi ko wiide wonde nawnande ɓen remoɓe basalle ngam yeyde kay, tawa ko moftuno ko, ko ndemno ko, o noon e oɗo saha noon o wi wonde dumunna dokkanoɗo gasi ha laaɓi. Ene waɗi oɗo saha noon, kala jiɗɗo nannude basalle ene wawi nannude e nder leydi ndi. Ha hande ko toon tan Sénégal, Cour suprême, wawi hono kadi kono ñaawde ko fate kadi hono Barthélémy Diaz, ko kadi ko ɗaɓɓande nde wonno nde ngam wiide wonde alay saago, wawa kadi wullitago mum ngo, ko wullituno ngo ngam kadi ittede ɗum e nder gardugol mairie mo Dakar o. Ɗum noon wi wonno ittirani wona noon, ɗum noon ene wayno e oɗo saha noon, ñawordu ndu, towndu ndu, wi wonde yaltini bayyinago ñal alkamisare 18 lewru siltu 2025, ngam kay wiide, ko ɗaɓɓuno ko foof ɓe mbawi hono rewtude ɗum, donc, e nder ɗum ɗon, ene wayno de kanko kam, gila ñawore makko nde waɗa gila e nder lewru, tawata ko décembre kono ɓenno ɗo, caggal kadi nde mbino wonno gueɗe kamtuduɗe, e sanga nde wonnoto nde e oɗo saha noon mbawen wiide tan, wonde hankkadi kam, mairie so wona wirtugo tan wonantamo ɗon Farba Ngom, maire Agnam. Kanko de e oɗo saha, ko nawa toon to pavillon spécial, taw ko hôpital mo Dakar, ngam dañde mo taw ko malaise goto wonno ko ñande jamma alarbaare jofi alkamisare e oɗo saha, ɗum ɗon ɓe mbawi hono ɗum wonande wiide noon taw ko hujjiyanko makko woni avocat makko biyeteɗo hono Baboucar Cissé, ɗum noon ko kañum wawi kono bayyinde ɗum e nder kadi, taw ko jayde Observateur. Min jaa to Madina Gounass, wuro teddugo, tawi toon Amadou Samba Lo, ɗum noon o wawa artande men e pittugol wuro ngo. Assalamu aleykum, Ama Samba Lo. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alassane Oumar Mbodj, mi salminima kadi mi jurimama, mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe fulɓe, annduɗinma Alassane Oumar Mbodj, kabruji men ɗo e nder wuttutungo Madina Gounass kala nde ndungu ari ha ndungu fandi siltude. Ceerno ene heewi yamirde julɓe yo pittu beddaji men, kono kadi ɗen berɗe kiɗɗe Madina Gounass, kono ene keewi kadi fittede ha laaɓa nder o bool kala. Oɗo ñalawma aset 20 e lewru septembre gonɗen ɗo, ko dawol mawgol, dawol timmugol ɗo e wuttutungo Madina Gounass, ɗen berɗe kiɗɗe taweteɗe e nder wuttutungo Madina Gounass ciñcade, gila e wuro ngo Sinthiou, eɗen nganndi adi heen no wirneede ko suka debbo biyeteeɗo Rougui Abdou Salam. Oɗo sahaa noon dawol ngol sembi, machallah, banndiraaɓe julɓe kala, leɗɗe kala, sagataaɓe kala, ngari, ɓe ko jamɓe, ɓe ko jaaseeje, ɓe ko ratooje, ɓe kadi ko jale, ɓe ko sofriŋaaji ngam daƴƴude ɗeen daƴƴe, kono kadi hay kolle kon mbiltukon e ɗeen berɗe kiiɗɗe tawete teddugo Madina Gounass ɗe ngannduɗaa Sinthiou gila wuro ngo Sinthiou. Banndiraaɓe kala ngari heen no feewi, ɓe heen en njaltina huɗo ko e lekkogol boowal, ɓe heen kadi en ndaasa, ɓe kadi en ngadda nde wiyetee midi 1 heure, so Allahu Laamɗo jaɓi, ko nde tigi heewi gasde fitte haa laaɓa, reme haa laaɓa, piɗe kiiɗɗe, eɗen mbiyoro ceerno. Eɗen nganndi ceerno ene teeŋtini kala mo ngannduɗaa ndunngu silti, yo rem mbedda muɗum haa laaɓa cer, cer, cer. Ceerno te hakke ko ceertini ɗum, hay so neɗɗo ari waynaade mo e ɗannaade, walla wayna e yiyande banngeeji goɗɗi, hay caggal leydi, omo heewi naamndat ɗum mbele fitti mbedda muɗum. So joom wi ay, bisimilla, o ko ɗum doowo yaha. So joom wi suwa, o wi ɗum yaha, haa pitta mbedda ma haa laaɓa nder e boowal kala, e on sahaa nde puɗɗa yaade. Nde wonnoo, ceerno wiide, ceerno wiyata so neɗɗo fitti mbedda mum haa gayni, yo ƴettu huɗo ko e fof, weddo nder galle mum to, waasa wiide en weddo ɗum e nder boowal he. Wadde noon, banndiraaɓe kala, njalti jaltugol moƴƴol, pitti berɗe, pittugol banngol fayida sanne. Yo banndiraaɓe fof ene mbelti, ene mbeydi e waɗde yimroore ceerno kala e sahaa. Alassane Oumar Mbodj, ko musidɗo mon Amadou Samba Lo, ɗo e Madina Gounass, feewde Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndinen ma Alassane Oumar Mbodj. Ama Samba Lo, Allah jaarama, a jaarama. Nde tawno wonde ko hono laaɓal woni afo ngalu. Ɗum noon ene wayno de, no mbaɗɗon ni kay, mbiyen tan wonde yo jokku golle. Allah jarama, a jarama, ko an uddi kumpital men e ɗemgal Pulaar toon to leydi hono Sénégal. Jaɓanten ko toon to leydi hono Mali. Leydi Mali dey ene wayno toon, min njaha toon to ko Masina e oɗo saha mo gonɗen toon ene wayno, tawata ko maaro, ene wayno tawi ko kilo maaro ustama toon. Ɓe ƴetti pellital ngal noon ko ñande aljumare 19 lewru siltu 2025, nde tawno wonde ko ɓen to Masina to kilo ko wonno 450 franc CFA, e oɗo saha wonti 300, taw ko franc CFA, ɗum noon ɓe mbawi kono dañde kadi hono weltare no fewi. Nde tawno wonde ɓe mbi wonde ɓen yeeyoɓe maaro, moftunoɓe toon maaro, taw kadi ko coyni, ko coñal ngal fuɗɗima kadi hono arde, nde noon ko moftuno ko ɓe mbawa kadi ko yeyde ɗum kadi e bandiraɓe ɓe. Ma won hono duuɓi 5, ɗum noon maaro kay ustaki ɗon e kilo koko yaari dow tan wonno e oɗo saha noon toon to Masina fuɗɗima kadi dañde kadi yimɓe weltare mumen e nde ɗo kadi hitande e nde ɓe gustana ko ɗo maaro. Ɗum noon, sa yeehi tan a wawa kadi sodde maaro ha keeɓa gara, mbaɗa ko jiɗɗa hono wadde ko. Toon to Côte d'Ivoire ene wayno dey, ko so tawi kadi ko wotoji maɓɓe kono mbaɗoji ɗi ene gandi kamɓe Laurent Gbagbo kañum wonde e kañum e landa kadi taw kadi ko PDCI ene wayno de koko diwta e kadi e ƴamoɓe ardade kono leydi ndi kono ne oɗo saaha, koɓe deƴɓe tan e wonande kadi ɓen kadi suɓaɓe yo jaa, taw kadi ko conseil constitutionnel suuɓi ɗumen yo mbaw kadi jeeyede e ƴamoɓe ɓe. Kono e oɗo saaha kam gonaɗo kam ha ɗo gonɗen ene wayno kam ɓe ƴettanani hay ɓeɗo kadi hay goto mabɓe ƴettanani wone ɓen ƴamoɓe taw kadi ko wiide wonde mbeɗa walluma. Ɗum noon kadi ene wayno de hay goto mabɓe kono ƴettani ngal ɗon hono pellital wonde kay wallude wone kay e ɗin kadi landaji ngam ha mbawa kadi, wawde kadi hono ɗoftude ɓe. Toon to Togo ene wayno de ko on mennoɗo wonde kono jagorgal ko fati kono nden ka Marguerite Ngana kadi wawi kadi kono adde toon to parquet mo Lomé o, ɗum noon caggal kay, balɗe kewɗe amo waɗe hono losko, ɗum noon e wonande kay tawde ko direction centrale mo police judiciaire o, kono noon e oɗo saaha noon ene wayno ɓe mbi wonde o waddi toon, taw ko gueɗe, taw kadi ko dillinoje, taw kadi ko leydi ndi o wawi kadi kono addude wiide wonde yo population yo waɗ kadi, waɗɗen gueɗe hani e armée o kadi caggal kadi nde o jagga toon o erima kadi wonde armée o kadi nde kadi waɗata kadi, on ɗin manifestation aji. Ɗum noon ɓiɗum foof ene jeeya e kadi ko jagguimo toon Tchad ene wayno de, toon hayso tawi, taw kadi ko ɓe goni koye circirde toɓo kono oɗo saaha de toon to N'Djamena aɓe kuuli toon no fewi ɓe mbi wonde hikka noon e sa yirodiri ɗum e rawane, taw kadi ko toɓo ngo, hikka hewani toon doole no fewi no hewirno doole rawane kono oɗo saaha aɓe jogui kulhuli noon, toon, to capital to haɗa wadde kadi caɗele mawɗe wonande kay taw kadi ko ndiyam, taw kadi ko ɗen, to fati kadi, taw kadi kono ndiyam ɗam ƴerdini e wonande maaje maɓɓe ɗe wonande ko neuvième maɓɓe kono arrondissement mo N'Djamena ko oɗo kadi ɓurɗo kadi famɗude, hono yimɓe no fewi ɓuuri famɗude kadi doole no fewi wonande kadi leydi hono Tchad ndi ene wayno dey, ɓen holɓe toon ɓe e oɗo ligne hayso tawi noon waɗama kay taw kadi ko dikkuji wawde kadi handade ko taw kadi ko ɗon kono no ɓe mbi wonde oɗo saaha aɓe kuuli kay wonande kay, taw kadi ko ndiyam haɗa nadde maɓɓe ɓe daña kadi joolaji, taw kadi ko joolaji wono bonɗe no fewi toon to Soudan ene wayno Soudan kañumne ene wayno ko ɓuuri hewde e yimɓe mbawi ko noon ruttade toon kadi e joomumen wonno ko ñande 19 lewru ndu gonɗen ndu, ɗum taw kadi ko jannguji bannoɗi toon ɗi taw waɗi ɗum kadi ko paramilitaire en, ɗum noon ko nder, taw kadi ko juma, taw kadi ko Del Fazer e nder état mo Darfour banggue, taw kadi ko rewo e Baƴango taw ko banggue e hirnangue e taw kadi ko Soudan. Ɗum noon oɗo groupe taw kadi ko ballodiral taw kadi ko baɗɗo kadi, golle e taw kadi ko jannguji e kala saaha kono no e oɗo saaha noon ɓe mbi jannguji ɗi ko yanata ko mayɓe ɓe soit taw andede taw no foti ko maayi. Ɗum noon hande noon force de soutien, woni FSR en jokki ko waɗanno toon, ɗum noon e wawde kadi ruwtude taw ko armée Del Fazer ɗum noon ko capital hono Darfour o to banggue hono rewo ngo, ɗum hani e taw kadi ko wuuro ɓurgo mawnude toon ngo taw kadi ko e nder diwan on Darfour. Ɗum noon de taw kadi ko wawi kadi waɗa ɗum contrôle, ma ko contrôlé, kadi ko armée o, taw kadi ko ma won joni duuɓi ɗiɗi koye e nder e guerre ɓe goni toon to Soudan. Soudan. Ene wayno noon to Cameroun ko hunde dey nde wowani wadde waɗi toon so wonande kay oɗo ɓi, taw kadi ko Paul Biya, biyeteɗo hono Brenda, hono Biya, taw ko hono ɓiyi ko, taw kadi ko goto debbo, wawi hono yaltude bo walla waɗi hono vidéo ji mum e ngam wiide kay yo yimɓe ɓe e erade yimɓe ɓe hara ngo tan bam makko, nde taw noon bam makko wi wonde Paul Biya waɗi toon ko gueɗe ɗe peeɓani no fewi wonande kadi e jiminande hono leydi ndi. Ɗum noon wonani noon hono bettere mawde wonande yaaduɓe kadi e bam makko en ɓeɗon e wiide kadi dow pellital ngal o jogui ngal e wiide wonde waddemo erango har yimɓe ngo tan hono babiraɗo, nde tawno wonde woto mabɓe mbaɗata kay ko ñande 12 lewru taw kadi ko octobre 2025 fandu ardude ko ɗon tigui, e ɗum wawata kadi taw kadi ko wadde toon. Min jaa ha toon to Njolam Jaɓeri leydi hono Farayse. Ene wayno dey conférence baɗowo ñande altinare 22 lewru siltu 2025 toon to New York. Kamɓe dey waɗi pellital wonande taw kadi ko ɓen leyɗele kono 10. Taw kadi ko leydi Farayse taw kadi ene jeeya hen. O taw kadi yuɓɓin ɗum, taw kadi ko batu kofti ɗum wonande ONU o ma waw wono wadde toon. Ɓen noon mbi wonde ko jaade, ene jaadi e ko leydi Farayse yo leydi Palestine, yo heɓ hoore mum. E ɗum noon wawi hono bayide ɗum noon, taw kadi ko conseiller mo gardiɗo hono leydi hono Farayse Emmanuel Macron ko wawi on bayyinde e ka ɗon haala. Enen leyɗele denduɗe hono Amérique kanko gardiɗo hono leydi ndi Donald Trump o bayyini ñande aljumare 19 lewru siltu 2025 wonande kay frais ji ma won temedere, taw kadi ko kalis, 100 000 kalis dollar wona ɗum fof watte koye visa ji taw kadi ko liggeyaji H1B, ɗum noon ko wawde kadi ko farano ka wawde kadi hutorede e ɗiɗon kadi entreprise aji, taw kadi ko bawɗi kadi, taw ko secteur technologique kadi no wiiri kadi e on taw ko responsable tawɗo no fewi wonande galle danejo toon, e wawi kadi tengtinde ɗum e agence taw ko Bloomberg, e wawi kadi wiide wonde visa ji ɗi ma mbaw addande ɓen liggotoɓe taw ko janiyankoɓe arde toon, e wonande ɓen taw ko yarude to banggue hono science ha ingénieur uji en hani e waɗoɓe hono taw ko programme uji ko nande kono informatique en e ko nandi hen. Ɓeɗo foof ma mbaw arde ɗon liggade e leyɗele denduɗe Amérique ɗe mbawa kadi tottede ɗum ɗon, ko ɓuuri hewde hen ko noon ko ɓen taw ko janiyankoɓe leydi Inde ko ɓen tigui, mbawata kadi tottede e ɗen hono gueɗe. To Argentine gardiɗo hono leydi ndi taw ko janvier hono mele kanko wawi wonde ñande aljumare 19 lewru siltu 2025, e wawde kadi wiide wonde kono laamu, wonto waɗi, taw kadi ko politique maɓɓe woni waɗi wono panique no fewi no fewi e wonande kay taw kadi ko en jeereji maɓɓe ko fande financier ji e taw kadi ko e kalis maɓɓe hono Argentine hono biyeteɗo hono peso o. Ɗum noon banque centrale wawi hono arde hen ngam wawde kadi wiide wonde ene wallaɓe e kadi e ngal ɗon banggal ɗum dañi toon caɗele. Ɗum noon woni banque centrale o kadi wawi kadi wadde e arde toon ngol woni lawol mum gadanol ma won joni lebbi joyyi, ko kadi ko aɓe dañi hono caɗele e wawde kadi wasde hono yuɓɓi ɗum guila ke lewru avril ɓe ɗum ɗo ɗum hono kalis maɓɓe o. E ɗum noon e oɗo saaha aɓe jogui hono caɗele no fewi e oɗo saaha noon ɓe mbi wonde laamu ngu wi wonde ñande aljumare nde 1515 wonande kalis maɓɓe o. E ɗum noon ma won joni e ko fatima won $1 to Venezuela toon de ene wayno, wono, taw kadi, ko parquet maɓɓe mo Venezuela o. E ɗum noon wawi kadi kono wiide wonde, taw kadi ko ONU, taw kadi yo waɗ loyndo ɓurungo mo wawde kadi waɗede kadi e loyndoli ko fati kono battoji, e taw kadi, ko battoji ɗi leyɗele denduɗe Amérique, taw kadi ko bonnunoɗo jeeyi ɗum noon alay saago ɓe mbaɗa hen loyndo tigui rigui haɓe mbawa kadi dañde hen ko ɓuuri, taw kadi ko lerde e wonande kay, ko fati noon e no ɓen, bonniri e ɗen hono gueɗe ɗe toon to ene wayno hono, to Gaza. Ha hande dey, taw kadi ko Emmanuel Macron ene tengtini kay wonde kay gueɗe kadi kamtorliɗe ɗe Israël waɗa toon to leydi hono, toon to banda hono Gaza wona hunde jaade no tigi wona ni taw ko Israël wiide wonde kadi fooli toon ala ko waɗata ko dey ene wayno ko gueɗe kamtorliɗe ko yidde kadi wiyede hono ko waɗi tan kono noon ala foof ko jaadi hen no fewi. Kanko noon o wiya wonde ko leydi won Israël ko waɗata ko foof e yeehi kay ko ɓuuri yaade ko caggal ko échec yaari nde tawno wonde, kamɓe aɓe jogui hono pellital no fewi no fewi no fewi e wadde kadi yaadude e rokkude kono pellital pellital leydi kay tawde ko Palestine e wiide wonde aɓe kadi mbiya ɗumen tawde ko leydi aɓe keptina tawde ko leydi ndi ko leydi ɗum noon ɗe ɗoftate haqqe o maɓɓe ɗofte ko to Israel waɗataɓe ko wasa waddeɓe ɗum. Yimɓe ɓe kadi ƴeewa ɗo ko Israel waɗata leydi taw waɗi ko banda Gaza ko ƴeewteede no feewi. Ɗum noon ene wayno ko ñande 22 ndu lewru ndu gonɗen ɗo nden tigi ɓe mbawa toon taw ko ONU o wawa ko ƴeewde ɗum yurno ɗum e geɗe ɗe mbawa kadi ko wonata kadi ko artude e ɗen oɗon fannu ngam rokkude leydi hono Palestine taw kadi ko wellitaare. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heddotoɓe taw kadi ko Ayaw Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko ɗo kumpital men e ɗemngal Pulaar ko ɗo kaɗɗen hen. So tawi noon ko to Madina Gounass ko Ama Samba Lo, so tawi ko nate ɓosoje ɗe ko Saydou Abouba to Likseyba Gorgol, so tawi noon ko ɗo e haalirde nde ko Alassane Oumar Mbodj, gorko mo Sarr Dogo, yo jam jogomi jogo mon. Sar Abdoulaye Sarr noon e Abou Ghali Abouba ngoni koye ɗanngal ɓoyata inchallahu rabbi ɓe garta kadi e golle ɗe ɓe mbawa kadi waɗande mon ɗe yerwade ɗum no ɗum hannirta ni.